sow mo sikri wey haldu ko pamo sikkan ka do haldu njari mawnut min mi yalni mo gi depart bi mi wana min arabi amana arabi za manda hun sala manda hun wadat manda wadat bi da manda voilà comme tawr sala ni halem bodo jaggi hen mi halni mi combien de fois bi mi indinde ala do importance e hala kala mi ko gestage nil dum ko gestage bi mi kiwo yetaadi mudum voilà ko ay wonde fodo ko mon hoccerede hoccerede ran koy mon koy yimbe horo manen min ko ciata dum do jen so sanamen so kereb kereb ko signification ko yidara fitudu gago wal fandare wonde hen de ko dum woni importance mi halima mi tampi anda ko sanam anda ko bida goddum ko holno wiire mbi ma mi ko namdi dum bi mi ya tan kala sanam ko fitta haali sebo jonon kali momo heden wala croix en croix de jesus en wala haire rewatenden dum holno wiite yala car ça hali c'est bon ça hala ni aussi a l'importance l'essentiel tan ko geste batte do no biimi mi yani ko serndi momobe haire ene buujo haire e nangobe kruwaaji aussi ne buujo kruwa wala nangobe forpo yesu menne bada adore ko gotum wala en wonande débat pour wonande sanam ya une différence entre sanam et l'autre parce que min mo goddo mo gadda woni manda dum ni ko an haldum jon joni wala mi hebando ko wadde différence sanam wala mi hebando wadde andu sanam ko firti exactement bi ma min mi anda ko firti wala fanare no ni bi jari hen de ko den jarum hen wala dum woni halaka dum mo jaran deba ni mo dum jaran deba ko mi defam bi dum jaran deba wana dum woni deba keri da halam woni wana dum deba wala bi mi tan kiwo yi hadi mum dum wa fennudum fa ara fenna gasi ko len dum do ko bi mi kiwo yi hadi mum c'est la même chose que les autres répliquent ou bien c'est la même chose que les autres font il me nembi sanam wala gasi min bi wala différence ko ngadarna jangina ho dum saati dum bangodal jangina la problem ko non na dum woni dum findirane halam ka bi ay semina ma gal sinam na he cemni den ngal bandirabe ho ay huunde de en serti ko nangur ko faate kurwa ko non foto yin rewo dum ka Allah subhanahu wa ta'ala dum ko mushriku ne be badat dum ko kufro ke fragal ko ilhad wa amma ko faate hajratul aswad afami de wana gosum ay mine walillahi alhamdu ko Allah subhanahu wa ta'ala so yamini huwani dum ko dewal wiite wiite ko goful woni don adande yimbe memata hayrnde ko dewani hayrnde ala be memani hayrnde battum sabu yamirode Allah woni don yamirode ne laado Allah dum ko woni don dum be memani hayrnde idan dum ko dewal woni don hono no Allah wiiri wondi malikaaji cujjan adama wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu Allah yana malikaaji cujjan li cujji idan ko cujjan don adama ko dum ko dewal wonan dedi e Allah subhanahu wa ta'ala ngar ko yamirode Allah fawe e do majji aya salati amen juula jon mi cujjata ko e leedi kon mi cujjina leedi mi cujjata ko e leedi kon mi cujjina deedi ala ko Allah mi cujjanta don ko honno ka sumin dewa kay Allah kadi min kucciti koy suudu kaabonu ko min dewa ne suudu kaabonu min dewa ko jeeyde suudu kaabonu faliyabudu rabb hada albayt dewe jeeyde ndu do suudu tammi ko joo suudu min dewa wana suudu ndu hor mo dewa ko honno hayre ne wana min dewa ni ala ko dewal min badde don hongal dewal memdu huuni wala buciat huuni dum ko dewal jeeyo ko min dewa ne hayre ne hor mo su tay daade joomu a rewi hayre ne hor mo da woni mushrik joomu woni kafir skan rewi hajarul aswad joomu an kafir faami de ko memmi dan holon ko sabu sunna woni don ko dum ko huuni yamirani ko e der din islam ko Allah e mudut neela Allah e mudum dum jiita e rewde hayrnde horum wat tan mi saada sujjude e leedi sal sujjede sumen to men cujjude mi cujjina de indi non tiita men de ko men batal leedi ko wana de indi mi cujjana la ko jeedo leedi o mi cujjan ko non hayrnde mi buucini wana hayrnde ala ko jeedo hayrnde ko yamiro mum mi badi don sakina wit dina ma on calminama on nyaganama Allah moddere mbi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa nande ben don rewobe deftere Allah sunnani laado be ganduda ene gongdini Allah subhanahu wa ta'ala ko kanyum tan goto rewete charno Muhammad al-Hadi ko dum de laabi de bi char ayrende kay ko de buucite don ko wana hayrende rewde hayrende ala so tay ko rewde hayrende kay eno biida ni nan don tan laabti leydi ndi en den cujje e mayil kono wana kay aw hayre ndena kadi so tawino ko hayre kay en gamen ganan heewi kaaji njaata to eden buuto hayre ne walla eden dum ne so tawino wana dewal kay walla so tawino ko dum dewal wonno hayre de min en dewanno den dum kay kaaji nan ke kaaji godde nan kala leydi njaada no wadi kaaji dum don kam holli wonde enen ko Allah woni ko debeten don ko Allah yamiri ko dum woni ko batten ko Allah yamiri dum eh inshallah la tv cher
eyi bandam fof de ko gotum, min mbimi fof ko gotum. Si tawi ko ɗum sanam ko ɗum gotum, si tawi wona sanam ko gotum. Tawi no mbiɗa ɗo joni sujjude ga e leydi wona leydi cuƴƴenɗa cuƴƴenɗa ko oto, sa huccire hayre wona hayrde kucciɗɗa kucciɗanɗa ton ko oto. Heddi ɓen fof ko gotum. So fulɓe nangi ke ndewi buɗal yurmede, mato nde ndewi ko jeeyɗo ɓeɗo buɗal yurmede o. So neɗɗo goɗɗo nangi kurwa muɗum ene juura walla ene ñaago walla ene memo ɗum, kañum kay wona kay kurwa o haaldata, haaldata ko e jeeyɗo kurwa. Voilà, wadde fof ko vice versa tan. Kala ko mbawɗon ɗo haalde ko vice versa. So tawi jaaɗon ko ɗum sanam, fof wonata ko sanam. So tawi jaaɗon ko wona sanam, haydara hen wona sanam. Jiɗɗon wiyede tan ko aucune différence entre nangude hayre ne ɓuuccoo, sujjude e leydi tiinde muɗum, e joomum nangude ga kurwa e o kuccidde naange ko gotum mo jeyi naange. Gotum. Seminama ala wona an serdata won caɗelle hunde nde, wona junngo ma accano, wona an serdata hunde nde, wona an waɗata hunde nde gotum, walla mbasa wadde hunde nde gotum. Ala ko Allah woni ceerno hunde nde, ko Allah serdan amin, ko ɗum heƴi amin minen. E wona an serdata won ɗum ɗo, so tawi waɗi hunde woni gotum, ɗum wona junngo ma ɗala quoi, hiɗa ɗum ko junngo Allah woni. Fei rewde Allah subhanahu wa taala nde, ɗum ko wadde jamiroji makko no yemirni hono waɗirte. So tawi no yemirni sa waɗan hon noon tan, ɗum wona lundi mom, wona hayre nde rewa. Kala ko jeemu hayre nde rewa, suudu kaaba no rewa, kala ko joom suudu kaaba no rewa, e leydi mi cujjanndi leydi ndi rewa, kala ko joom ndeydi omi rewate ɗon. Iɗen ɗum woni ko sirni ɗum ko, e ko yamirore makko nde jokka ɗon. Ko yamirore nde ala e mum ko, so tawi waɗi hunde woni a rewi hunde nde. Ko yamiroro on e mum ko, sa waɗi hunde noon, ɗum ko joom yamiroro on ndewɗa woni Allah. Iɗen hunde ɗum ko sirni ɗum ko, wona onon ceernata ana, ko Allah ko sirni ko, ɗum woni ko sirti ko, ko serdani ko, ɗum woni ko sertani ko. Ha semmina wona min senda kono an ko waɗa sendude ende haala ka gasi. Wona min senda kono wona an ko waɗa sendude ke maro ponnomi nande ko ene ala enen kam hay goto men wawi sendude ɗum, kanko tan wawi sendude ɗum. Kono an pourtant aɗana serde, aɗana wiya ko ɗum woni ko serti ko, aɗana waɗam différence entre gueɗiɗi mbami cité ɗe. Mais fota wonde min mbi namdirima différence différence entre yo ɓuccotoɗo hayre mbiɗa wona hayre ɓuccoto, wonko wone rewde e oga ɓuccude kurwani muɗum nangue kurwa mum ne ɓuuccoo. Kono wonko ɓuccude kurwa o kañum wonko wone rewde, wonko rewde borom kurwa o. Eyyi oga aussi dewɗo nangue, wonko rewde borom nangue ngue. Mbimi so tawi ko ɗum sanam fof ko yowni, so fof ko sanam. So tawi ɗum wona sanam ne kadi fof wona sanam. Ko haala ka wona wonde sanam wasunde sanam ndeni d' abord. Haala ka tan ko yidde wiide tan kiwo yiyata ɗi mum, par ce que fof ko ɗum gotum. Mbiɗa noon wona min waɗata ɗum waso wonde gotum, eyyi ko kanko waɗata waso wonde gotum. Kono an andi différence o, min wawa andude différence. Te pourtant an ka neɗɗo kadi comme no minni ne hawni seeɗa noon. Eyyi mana min serdata, ala min serdata hunde nde, ko Allah serdani amin hunde nde, ɗum woni ko woni ɗon ko. Ay minen min dewani suudu kaabon, ko jeeɗo suudnu min dewat, huccitta amin toon, firta amin dewa ɗum. Ala ko yamiroɗo Allah woni ɗon, yomin kucci toon, so tawi amin ndewama. Idan ɗum ko yamiroɗo woni ɗon, nangguitar yamiroɗo nde ko dewal woni ɗon. Fali yabudu rabba hada al bayt, yomin dewu jeeɗo suudu ndu, ay ndu jeeɗo suudu ndu rewa, wona suudu ndu hoore mum. Ko hono noon kadi somi cujje leydi wona leydi ndi mi cujjani, ala ko jeeɗo leydi ndi o mi cujjani, kanko yamira min sujudo. Ko hono noon kadi mem de ko faade hayre nde ko ɗum ko yamirore Allah woni ɗon, wadde yamirore Allah ko dewal woni ɗon. Idan so tawi mi mbaɗan hunde tan mi lundima Allah, idan ko rewde Allah no Allah yiɗirini ko noon min mbaɗiri. Kalano no yamiriri amin foof, ɗum woni ko yiɗi, ɗum woni noon min mbaɗirta, ɗum woni ko sirni ɗum. Ko sirni ɗum de to yamirore Allah ene hen, sa waɗi hunde a rewimo. O amma ko mbatton to ko ɗum haɗore Allah woni ɗon, sa waɗi hunde a lundimoon, ko haɗore Allah woni mum, ko ɗum ko mbatton toon ko famide. O amma ko a yamiror Allah nde woni mum, ko ɗum ko yamir amin ko, so tawi amin cujje walla amin ndewmo ko fayde juuɗen, yomin kuccita suuda kaabon, walla so tawi mimima ko fayde hayre nde, so tawi neɗɗo hajjoyde ɗum koye dewal Allah jeeya. Eyyi ɗum ko sirni ɗum ko. Amma rewde nangue hayre, ɗum ko hunde haɗani. La tasjudu lishams wala lil qamar wasjudu lillahi alladi khalaqahum in kuntum iyyahu ta'budun. Waɗa cujjine nangue, waɗa cujjine lewru, cujjine Allah on, taɓɗo ɗeɗo gueɗo cujjine on. Wona hunde nde sujjante, ala ko jeeyɗo sujjante, ko yamiroɗe jeeyɗo, ɗum woni ko min mbaɗi ɗon, ɗum woni dewal ngal. Ɗum woni ko sirni ɗum ko. Wona min serdata, ala min serdata ko Allah sirni ko, e ko nelaɗo Allah sirni ko, ɗum woni ko kollumi ɗon ko hasami. Mais ɗum kanko firti ko kalta ɗo ko hajum, c'est la même chose. Mi yiyani ko kalɗa, mi yiyani ko kalɗa ɗo ko keno e différence
entre tan toujours ko jinn wi dama ko bimi ko an gonda ko sifare ko ma do ran kadda ko dum jamir don wana hayrnde de woron ko jom hayrnde woron bimi heddi ben kete wana ko objectif di de war ko jom objectif di wala famata dum wala ana jaban ben de war ko jom objectif di a jaban jom objectif di je jogi be objectif ne me buccio wala ne memo wala duminako ene kuccir hen wala goddum kanyuno dum ko jom objectif de wat jonon be don hulku burdir don ko dum namdi voilà eh jalne sedno eh le jumaaji di bi donu chuudi chuudi makko suudu makko wana suudu ndu wana suudu rewata ko jeedu suudu ok ala souci on admet eh jonon lewru hoder ndu no kanko yon baden wala level level ngel e kodel ngel gongel dongel sembolo kanko yon baddum chamina eh jippin honde minja eh jeeb jeedo hol jeedo ko Allah woni jeedo addudu alli wonde yoben dewrum hono non ko be memata ton ko ko be cujjanta ton ko ko bidu addudu Allah nassi wonde be dewrum hono non ngadda dum be nje e addudu mi menni foto wonde be nje taw wana antam wiyata ala taw sahali hunde addan argima be nje danilu be nje honi ne kala don ko iyan jabita par exemple sama dum jeun deftere exemple bible bible hali hunde ka baba jabde parce que non bible d'abord bi don ko hala Allah ngay don bi don wana dum won ko selli ko qur'an on voilà bible kanyum ko baylado te hala Allah ka baylo hako donc mi ganda won hon pamor don hala Allah baylo hako hala ko reni hala mudum joni kanko wadde hala ka ko qur'an won hala mako wadde karo hala wana hala mako so tawi karo hala wana hala mako wadde pourquoi ben ne ngoti so tawi ka hala karon ko hala mako pourquoi hala ka ne baylo wadde sawi me addane wonandi be par exemple an joni so tawi be ro kanyum en bima ko isa kanyum ko wadde sacrifier ngurna mabbe fof kambe be kisat sur la croix voilà kambe ko dum be kan isa ko ko hisni ngurna mabbe sur la croix ko sacrifice won don mais isa wana ko ne la dum bidon kanko ari hal dum wadde jon fitti kanko isa o halan dum ben holto ngitti dum so ben tay gonto ngitti dum fitti ko ben jiddo wi ko ko mbayidi e ben no mbayidi ko mbayidi ko pourquoi wayidi ter ko hal Allah wonno pourquoi ka waylo o ron ko renda ka walla ha o ari ko muhammad kanyum burun de gere budo wal renda hala ko be ron dum ko renda be ro in nete pas vraiment fait ça quoi en hauni setan jalni ay hal Allah barkita ko la tabdila li kalimatillah Allah hal mi qur'an ha godo wa barkita hal Allah ayan Allah nyaayi wonde ne foge maayo do ay sanjudo wonde alli wonde enenke maayo ngitta don ke maayo batta en maayata eskin wadda mi wazi maayde maayen tan so alli wonde oro ko danyo ko danyo tan sa walkidi wonde o danyata o danyan tan do won walkidi ne do won hay godo wa walkidi ne o don fawi wa amma qur'an ho geddidde fo Allah reene ko walkiddi gamen ga woni sanjudo hunde Allah reeni hunde de ko hon non kadi e walkiddi ngol hagi ngol kadi hore mun don hollum no wiire ni biada sanjudo mala dum hay gorwa wande do hunde se da fami ko Allah haali tawrit on ma won ko dum woni ko haali injil ma won ko dum woni hasta be change hunde ko Allah wi ko wadi dum dum baawa sanjudo hunde dum hay gorwa walkiddi ko Allah haali ko ittum no wori ni hay goto awa tan benan hore ma tan ko windi do on ko ay walkiddi hunde ko no Allah wirni no wayta sada fa wa amma qur'an Allah reena fof mun no wori do ni no windiri do ni no jangirte do ni e hunde kare laata dum jatti wa amma wi do ni tawreti injil adnam to isa haade do tawreti mo biira tono e injil bible mo joyda tono bible ma be jobi e der bible to isa woni meda to wi wonde meda maaya sabu nguur non sabu njokko do ni am non nguur ke bon nguur ndab yomal qiyamati kare dewta kam fonata aljanna ngaddande do on min be nje e bible mon ati ko wadda do yimbe benji do isa halum wala do Allah halum bible mon to ngadda do yimbe benji bismillah foto wonde bible de mi men ngande won bible faami de ay mi jabi ko kala don ko wonande neddo wa windu a o do ara windu b windu z o ara windu n mi jabi on adne joni kono karun Allah karun hala Allah halton ka purka ka waydi parce que bida joni ana wi gurano ko Allah rendum mais to o yidan rend wala ronku rend o yidan rend wala ronku rend wala to wana kanko wonno ndake ron namde no fori Allah en jogi don nela be gorfo ko Allah mum bangi wala ko meme Allah il a fait ses choix mais nela d'abord oro je fais semblant d'envoyer après bon je rectifie
mi wada mi wada be mbayla kan hala mi nela neddo goddo wadde hala gokko mbaa waylude wadde kaaro hala ko essay wonno wadde essay jeur yimbe mbayla mbaylta. Comment vous pouvez en holno baadon tan wadde décrire dido halulaji o holno baadon wadde tan pamindir yimbe taw ko yimbe famobe pamina dum taw wona tan heddaade tan ideologie. Non mine mi tuddi hedde feminine ko gede logique idéologique mi ngir famine de hunde wona tan deftere wi non parce que qu'est-ce qui me fait dire qu'on est deftere ko halte do ko dum won ko selli parce que mbida ko neddo wa wiide ah o rwb wadde jan fitta an ko dewra do gomda ko wona mbida ko Allah hari ko fitta ko wadde ok qu'est-ce qui nous fait dire ko ka don hala ni ko dewda re gonda rewdo ko ko kaado ko hala Allah gollal ngal Allah ngal nan ya ala ko wawa he wona joni hala ka dewra ko wayno qur'ano qu'est-ce qui te fait dire ko hala Allah voilà jalni nan jalni sed dum don ko an neddo namnete pourquoi Allah ko mako lima ala hen ko tagi pourquoi dum ala ko Allah ko la yusalu amma yaf'al Allah on namnete ko wada Allah ko chef fa'alu lima yurid ko bado kala ko muy kala ko yidi fu don ko wadata c'est le fam so yidi o adda ko faati annabaabe temdere annabaaje neldo men nyalawmo goto be fu be mayenel nyalawmo goto to hay neddo goto be kebani so ko yidi o nela annabi goto on wura ko faate eru yidi didi taw eru yidi tan de wuri o hebe dendangal aduna Allah ko kalno yidi fu non wadirta Allah yirni wadirta Allah mi tay pourquoi o addi ko faale tawrete injila dum don ko faate kongudi gonni tondi be balkiti hunde e giti yimbe kono hagiigo baawal kidde hunde non no Allah wiiru wonanni dum wonan tan dum hay goro baawal kidde de do hunde non dokkirma misale biida wonta faami a faami de joomi winde do hollum e wakkari ko maayo angara binda wonde o maayata joon kwaari ko maayo ko Allah haali don ko maayo ko maayo tan hasa winde wonde o maayata adana waaze maayo non idan halka ko hogo tabdil bala don non tabdil ba ko wosita don ko hollum ko bindongol wosita kon non hakiga halka wa wustay de kono Allah wirno tan wayata qur'ana non ko bindongul hore mun ko honno kadi ko hala don ko fuf Allah subhanahu wa ta'ala reni wiita kadi ko pourquoi dum wana Allah wiite non dum wiirade Allah pourquoi ta ko mulhid wana gongi Allah Allah ko fa'alu lima yurid Allah jangini amen ko bado kala ko yidi afami kala ko muy fu don wadata la yusalu namtaki Allah namtaki pourquoi afami kango takdu hono ko welim ko don ko dogata ko welim ko don ko dogata ndarta hayi hay lambe tan dara tan hay lambe tan tan jo lambe taw lambe adun tan de president lambe adun tan stay wadati o wadi yidi huune wada do joni a famido o wada tawana ala fofo mbawda hen so yondu goro wuro nyi nduppu yon kango fo be nyabe nduppu yon tawana ala fofo mbawda hen e Allah burdo mawnuti ko yidi hodo won ko watta o wadata wi sa ko wuron ki Allah ko ala kulli shay'in qadir hatta non fof no yidir wadir fo non wadirta ko hakim ko nyanyo no yidir fo non wadirta o yitaye pourquoi min min ganda Allah wiye pourquoi min nanat ido kongota koy ha koy kongodi koy huno ko a famide mulhid ko wanande do huno ko ko mi da tan affaire injila ko injila tawleto ko nawni mam ton ko ndi ato ito isa wi no foto hunde nela nelda mi benje foto hunde nelda mi benje foto hunde to isa haldu ko dew ton ton ko wondi wato dew ko wana al yo dew mu kanko isa holdo yondo dew mu eh avi am ya wurtel la jafa da non wana mbata sikul kalda do koy catholique non voilà c'est juste ran ko exemple ngi gaddantuma mi ko halata e montu e ko halata be ga ko ko yidde tan wadde ma e wiide ma c'est en fait ça ko cohérence gon donone mawdi ko ko dum yidde wiide joni sa yimi ne madden ga to wiite to winda der bible la croix wala goddum dum ko nanami kambe be kala voilà mi anda sen winda ro la winda kono kam ko winda ron kam ganda la même chose a peu près pareil ne wayne bonde ko burdum bonde ko nantoni ma ro to montu ko burdum bonde wiere ko bi yallo ma ko dum burdum bonde wonande wiedo o fengama ene yante djiyam makko dum dufdam dam wari sacrifier kala dendangal chrétien gondo yaduna ko kanko wadum sacrifier fof way ko aljanna wala dum hayso winda ko ron dum ko kunba be nana dum nanete gere mon gede kedo kunu dum non mi nanete kunu mabbe joni kon namdabe wiide wiye wiide on tan est ce que dum don joni c'est pas quelque chose de cohérence cohérence lan don joni futi ken nandi hala kay hala gaga fof kaltum fof gotum joni non taw jidda adnede ko gede badi non ko way wonde fof gede burdum bonde ket non ton de baade waawa jabt sum addi taw jidda yaaru den ko bange won dum kan waawi den derton mais ko burdum bonnan ton winda bo da yadden dem hay sona dum ko wayna bonnan ton wayna bone do da yadden winda mi tellin dum do dara kono est ce que jabata ko ko te jabata parce que bi rawna ni o lendirno nelno do wonani kanyum wi ni bi ra ko ko wayla e do jono namnangal pourquoi ne wayle voilà pourquoi ne wayle pourquoi kan hala renak ko qur'an renete
mare fo wona haala Allah joni non biɗa kam min ko fota wiidem pourquoi donc jin wiidem wadde jidda wiide ko hay sinno kanko to woni to mo joɗi Allah omo yamir gede taw ko yamirta ko hayso yoɗani yimɓe logiquement wona hunde logique fewani yimɓe yimɓe goppir noon tan dal mi arta noon ani ko jinmi haala ɗon ko mi arta eyyi ko jiɗɗa wiide kanko kala ko yamiri ala ko neɗɗo wawi hen ok en badni ko badni min jiiɗi haaldude badni min jiiɗi haaldude min jiiɗa haaldude neɗɗo mo ganduɗa gueɗe kewɗe hannde nanaae nder ɓuran taw yadani jamanu hannde jomumen mbiyene mbaɗa rectifié wadde fitte komin jeeyi nder ɓuran ko fof ne selli ko kanko haali kono noon ala ko wawa hen ok ɗo ne famni par ce que gueɗe kewɗe nana nder ɓuran nefniɗe jamanu men hannde mettuɗe haalde sakani wadde pratiqué nan toon ko kanko haalɗum par ce que mbiɗon kaɗo haala kam waylaka kato kanko jeyno kono waylika kono ka o waylani kata mbiɗon oto namde pourquoi ok joni noon ko woni toon ko nefni ko ko hamni ko walla ko wona gonga ko waɗi koko nefni waɗi ko hamni waɗi ko wona gonga joni ɗum kanko haali malgré ɗum wonani gonga e meɗen enen ga kari ɗum kari yadani e ko gonɗen ko kari ene nefnino men ga joni malgré ɗum fof ko kanko haali kono ala ko wawa hen fiirake kadi pourquoi ko namdal faade maɗa sa namdima kanko holɗum mi addanmami jippina jewren hen ko nefniɗo tan wiyata wonde ene qur'ana ko nefni neɗɗo nefniɗo mo gongɗane kadi wiyata wonde ene qur'ana hunde wona gongala qur'ana fo ko hunde yuɓɓunde fo ko hunde sellunde wiine wen ko kengwi ko wen ko kengwi fami nefniɗo tan wiyata hunde nefni fami neɗɗo no wasi ɗum famde hunde firtan wonde wona noon haqqille neɗɗo rabɓiɗe e famde hunde wasa andude hunde ko ni way e hunde nde sellana he wona goto noon famide ana wawi wasde famde kowoni ɗon ko donka andru ko woni ɗon ko walla jiiya donka famde walla pamminɗa donka famde ɗum ko Allah waɗiri hon noon yudinnu man yasha Allah ne majjina kala mboyiɗi majjina fof majjina famide ɗum woni Allah subhanahu wa taala yi wonde khatama Allahu ala qulubihim wa ala samiihim wa ala absarihim ghishawa Allah feti fiŋi ko fate ɓerɗe mabɓe ɗe hasta e haali taw ɓe nanata ɓe pamata ɓe ganda ko woni ɗon ko Allah waɗirta hono noon eyyi firta wonde an sa fama tan hunde wona gonga wonde walla ene nefni ko nefni tan wiyata noon famide qur'ana wiyata wonde yadani e zaman Allah wonda ko wonde yo yaade e zaman mo gonɗa walla wata yaade e zaman mo gonɗa Allah ñawata hunde kala ko Allah ñawi foof ene yaade e dendagal e zamanuji foof sa waɗi ene yaade hen sa waɗani ene yaade hen saka yii ene yaade hen ene yaade hen sa yiyani kadi ene yaade hen kadi ene yaade hen tuum hoorema Allah koko tuumetake Allah ko mum ko tuumetake mon ko wiñetake hiñetake a famide kalu ko allamul guyub ko ganduɗo ko wirni yalamu sirra wa ahfa mo andi ko suuɗi ko ɓurɗum weñede ana tagani hoorema ka tagaɗo ɗo gonɗo aɗa anndi a tagani hoorema aɗa anndi a tagani hoorema aɗa anndi kadi jinnama ɓe kadi taganima aɗa anndi kadi ɓen kadi tagani kadi koye mumen idan ko Allah tagui ɓen Allah tagɗo men enen poop ode a fami konko woni ganduɗo dendagal hunde foof soko wi hunde ko moƴƴi tan ene moƴƴi hayso tawi an haqqille ma raɓɓiɗe yiide hunde ne moƴƴi hunde ne moƴƴi tan haqqille ma raɓɓiɗe yiide hunde ne moƴƴi firtawde moƴƴani neɗɗo aɗa wawi sikkude neɗɗo hunde moƴƴema taw haqiqa tan moƴƴanima noon wallahu yalamu wa antum la ta'lamun ko Allah andi ono ganda neɗɗo sona ko andina ala foof ko andi ɗum woni Allah subhanahu wa taala yi wa allamahu ma lam yalam Allah andini neɗɗo ko andano fami wa allamahu lbayan Allah andi neɗɗo hay haala e haala gan neɗɗo ne jibinani hay haalde wawana noon fof ko Allah andi neɗɗo nde ɗo hunde toon fof yette toon min sa yi mboɗoya Allah tan par ce que omum ko wadde conversé e maɗa voilà on a ce qu'on appelle savoir vivre donc somi wi Allah mbara mbawa famde mo jofotɗen jogoɗen point commun ko joni noon koye haala tan kalten joni ko mbiɗa ko yamirode Allah fitte kam exactement ɗum ne wooti eyyi jogui rabu makko mais mo jogui kadi esclave uji makko wonde mumen no weɗira eyyi wadde deke gasi minen ko kaɗon haala min cohli e moɗon min cohli ko wiyoɓe aha ne wooɗi ɓe mbi wodani par ce que ɓe mbi ko wodani an kam tekni ne wooɗi ala ko wawa hen ko yamirode makko mais on dit pas pourquoi voilà a labbini alabbini ko mbiɗa wonde jogui rewɓe ɗum ɗo min pamani ɗum ɗon ko jiɗɗa wiide an holo ko jiɗɗa wiide ko an ara ko nefini toon ko holko nefini toon ko mbiɗa ne nefini ko haqiqa tan ko an tawno nefiniɗo ɗum addama wiide hunde nefini an tawno nefiniɗo joni noon addu ko nefinima ko addu yimɓe jiiya
ko nifinima ko won ton ko foddum yimbe nje jersna dum qur'ana ko nifinima ko yimbe nje honen min dal so tay ko an nifini wala ko woni ton ko woni nifini ko hakikatan anda won nifini do yaltin honde yimbe nje joni yaltin no fot e musse digin nande da jabo kon do ko golla jabay e o joma o juti ko na jabay musse ko kalmi ko ngonda ho wadro projet ko na jabay non ko namdimi ko arhen mbimi gede gondu hon mbida ko gedde non nefnaki eh ngay ndak nan mi ken bida mi wuma famani don gondo ko deux réponses soit bida ko mi wuma famani ko halata ngo ngarta e clan o premier o woni wombe do be yob min ngoni famani be wala soit ko wonton ko be fami dum ko non ala ko baw mi hen ko dum woni ko yamira ko min woni ko mon nefnori ko kanyum dum nefnay ko mi won nefnido ala problème joni non namdangal ko holdum wonde debbo ma resani ara wonde mun belirda e fiide debbo mun wonande hokkani ma hen jamma ara gondi jamma hebani ko jinda hebde ko piya dum burdum dum non ko minen dum oñori min ko minen ngol oñibi wala kanyum on oñi dum oñi wala ko minen ngol oñibi ay ko don gulum jinda aran hen ay de fon ba tawede ma wazi famde nefna de fon ba tawede ma ngadi biyo qur'an nefni kam ene gande on kam ko jiba bur on urte jiba faamede on buddum urte joni ko kaalda tan ko tabitin tawa gas uthbitul arsh thumma ush atabitana huunde gas to winde qur'an hamin gande wonda fefi daage ton taw to kaalda ko afere debbo de sa o heban dum yondi yaafi dum yawa dum doni ciagane podda huunde ha gas kaalda tawte do jippina huunde wana jippina huunde ha gas on sa min daara ko nifini hanko min jastay wana amul jiba wana qur'an ke jippina hunde ha gas ha yimbe fo gandi wonde ko kalda ko al jogi hen yaqin al jogi hen tiko gonga tiki ko kalda ko adandi ni windi ton a mi jaki tan kalda walla nanani yimbe ne kalta nifsida hen ala ayidum tiki ene windi ton ciagal mun on sang kolla mi ko nifini don ko yimbe nje yaltin ko biida don ko sa hebani debma ya fi do ya wadum ni yaltin tawa gas ciagal yaltinda hen ha yimbe gandi wonde ni windi ton biiro dani on sang dana ko nifini hen jango wondon ko pirta do yimbe nana jango pirta ay musiki maron de ngaddum ni bidako madde alwi do non bidako ma adde alwi dem jippindo alwi do non don ali jan horema bindi ama buru wode arab min mi yira arab wala minen ko qur'ano mi jangi dum koy demde godde wala qur'ano mbiyan no qur'ano arab ana bidon qur'an ko hala allah mbiyon kan min jangi ko demde godde so joni mbiyonde jonani so demde godde kadi baawa mbiyonde baawa so firbe kadi mbiyonu bunu firbe ngoni baawa mbiyon firbe baawa minen min jido kara wondu debbo ma resani arba wondu debbo ma resani tarik esclave ma dum wona jina sa wonde debbo no wona esclave mo jini kon sa wonde debbo wona esclave gonde esclave ba jinani jono ko kala dum don ko kanko haal dum ala ko min baa hen wiirake pourquoi wala ko holdum e ko mi da wonde qur'ana ne nifni ko wonno ka jiba ka chobe dum addama wi do wonde nifni kadi ka pefindido ka pendo mi da wonste goddo debbo ma hokkani mi lende ya fimo mi da qur'ani so hokkani mi lende ya fimo don mi da dum holto windi yaltin dum biimi so hokkani mi lende ya fimo yaltin dum taw haybe ganda ko kalda ko no woti kadi wonde debbo ma are sani kallo jidirda kadi dum kadi yaltin dum ko nelduda do ko jangudum pirado mi be nana haybe ganda kay fifindaki walla an nanan tan yimbe kal nirtida hen jangudum pira min mi yi ko woni do ko a fami de ko mi yaani ko kalda do so hokkani mi lende tan fimo mi yiyan dum do wonde debbo maari sane kanno jidirda kadi mi yiyan dum do yaltin hon tabitin dum taw sey a tabitin hunde ha gasi on sanga ndaren holko ni fini hen ko jimta ko tabitina hunde jangudo pira kay addata ga korjur mata gaccha hal taw ha gasa kolla yimbe ko do windi ko ni windori yimbe ganda yimbe ga firu hunde de firu tay ko pular mbaw hal pular wata yimbe nan taw do windi dan ko mi kala do ko dum windaake do ko fifindaare yimbe fu yo gandu de hunde